assalamu alaikum mbeɗa salmina acteur aji foraɓe foof mbeɗa salmina babiraɓe kawiraɓe taniraɓe ɓe wonɓe daral ngal wonno eɗen paye élection fora 2026 par ce que ko woni ko e daral he ɗum woni ko ɗeesi amen de gonko daral ngal ɗum woni probléme amen ni hen so yi meɗe min mbaɗa candidature gonko daral ngo gonko fewani amen par ce que ko wonno ko ɗo 1946 ha joni woni ɗo guila babiraɓe taniraɓe ha joni ko ɗum min guurat ɗum tagi hande minen sukaɓe min piiɓi nadde affaire élection par ce que gonko daral ko natti fewde ɗi duuɓi joyi jawtu min joguino ko anniyede fewnude daral ngal ɗum wonno intention amen mais o président gonɗo ɗo Allah no waɗi ko min jeeyaɓe nomde ɗum président ko min hen jeeyaɓe par ce que sa ƴeewi ko min wonno Baye Fall mum ko min haɓano ha woni mais komin jahatno ko min jiidano manam sa ƴeewi komin jahatno ko ndeke min jiidani lawol dal minen min jogui ko envie fewnude daral ngal ha garɗo ɗo foof kala autorité garɗo ɗo weltoto ha yiya anda kam minen sukaɓe min pewnude daral mais nde min naate affaire he min korti fam koɓe jahat ko ɗum tagi min kam mi woɗɗoyani hen mi yawa waɗ retiré par ce que mi famani koɓe jahat ko so wonti heɗen mbaɗa comité de gestion mo ganduɗa hay goto wawa andu gestion o wiyano ko gestion ngo ko pour fewnude daral e gonko daral ngol e ko ganduɗa kala ko ari ko nder daral wattate mais way kono yimɓe tata nayyi e joyi jogui gestion o kamɓe jeeyi foof sa welama wiye élection ala no délégué ji kam nomat kam waɗat kam ittat ɗum way kono royaume ɗum min guuri ɗi duuɓi joyi foof a tottama mandat 5 ans a wawa wiide hay brique pusɗo waɗani ɗo mbiya kadi ya totte ɗum sa tottama kay ɓuurat bon par ce que wonko fiiɓi guila nden ha joni jani haala projet wona dokkalde projet ko wiya ko projet mo ganduɗa ko enen joɓat ɗum enen acteur aji enen guittan joɓen so haali haala milliard mo ganduɗa minen wonɓe hay goto anda ko milliard o yahat te min cikkumi projet sina yaahe ina jogui kayitaji ina jogui faveur aji ganduɗa minen min ƴeewata so woni no moƴƴi min jaɓa so woni moƴƴani min calo wona an hoorema an président jogoto projet ma e promoteur ma gadda mbiya haɗa watta komin pamani min calota par ce que wona ko ganduɗa an jeeyi so wonino ko an jeeyi ɗum alata discussion min goppitanma hen min ganda ko jeeyima mais so woni haɗa adda feere ma an ɓolo pour yidde ma tan dañal ɓolal minen min dañi droit sala par ce que min jiyani hen koye amen ɗum alana amen intérêt par ce que sa faami ko wi ko projet mo ganduɗa projet kantin ngaji supermarché ji min ganda ɗum ko ɗum firti nayi e kantin ngaji mbawa wonde nayi mbattake nder kantin ko ɗum o addi ɗo ɗum addi min calade par ce que min caliraka min wona min jiiɗa projet mbiɗa min jiiɗi projet mais projet o ko yaadi ko eko addi ko wona gonko daral min mbawa ɗum jaab minen sa ƴeewi ko min dañi ɗo ko 4 hectares et demi nayyi ɗi keƴani hayɗo so ndungu waɗi feccere nayyi ɗi fof goni ko hedde LC kono sa wi haɗa waɗa ɗo kantingaji ɗum wawa won an espace mo joguiɗa ko hakkude Dakaru mo woni nayyi ɗiɗo ɗi gonat ɗo no faaɗi fatgol ngol ganduɗa hay goto wawa ɗum haala so wonti haɗa waɗa ɗo kantingaji ko lowru addata mais wona ko ganduɗa haɗa doga ko ganduɗa aynaɓe ne jiiɗi ɗum daral ngal innovation sohli innovation mo ganduɗa o fond uji mbaɗatno collecté ina wawno fewnede mbaareje nani sa ƴeewi abreuvoir ɗin sa ƴeewi ɗiɗi fewni ɗo firtani haydara hadde ndungu o maɗi pewnite sa wi haɗa fewnani yimɓe ko ganduɗa hande a fewni satudo min calaki satudo no moƴƴi ndiyam kala no hewire daral ngal no moƴƴi hay goto salata ko ndiyam hay goto wiyani ene waɗi ko boni ndiyam no moƴƴi so wawi no wat 100 satudo no moƴƴi minen ɗum fof meɗe min cohli min ngala on probléme min jogui ko probléme mo ganduɗa ɗe mbaruji hay goto wawa andu guila 1946 ha joni no wano ni wayi kalis no waɗe collecté 24 heures sur 24 hay goto wiyata kalis ala ɗo kalis koko heewi ɗo teb ko ganduɗa saɗa haala kalis c'est des milliards c'est pas des millions c'est des milliards anani gestion amen ko 24 heures sur 24 waɗan marché kono sa yiiɗi amen famnude min gonira ko pour daral wonat pour daral ko koye mon gonɗon par ce que min jiyani hen koye amen so wonti ripas o jippinama ɗo affaire pour éleveur uji min jiyata ripas o yahat ko mabɓe
ala intérêt mo ganduɗa arate daral tan yotto e dara ko ɓuuri ko heew ko nder mabɓe min goni nder comité o woni tan yimɓe sappo tan guurata hen heddiɓe fof ko zéro mbiɗa jogui confiance sa yi meɗa yaaha kay confiance waɗi ɗum yakare confiance kay takat neɗɗo wonde candidature par ce que guila nden ha joni min jiiɗino élection o yewde par ce que min jagguno ko le 3 minen fof min kalduno ko le 3 sa yi le 3 waɗi bougé ɓuuranani amen par ce que min jinno ko kala no wawi yomin mbaɗ élection affaire o ummoɗo goto fof yaaha ɗum ɓuuri par ce que sernan amen ko élection ko carte aji neɗɗo wawa won président wona carte aji nomi ɗum minen min jogui ko projet mo ganduɗa waɗa innové daral ngal par ce que daral ngal ni no wayni wona noon foti wade o engagement mumin jogui ko ganduɗa min jiiɗi ko fewnide daral ngal ha kala autorité garɗo andu min pewnide daral ngal par ce que sa ƴeewi min keɓat à 100% o min miiji ko somin keeɓi ɗum 50% rutto e daral ngal 50% goɗɗo keddiɗo min mbaɗa ɗum e secteur aji ko wayno soforeɓe ko wayno yeeyoɓe gooƴe ko wayno yeeyoɓe huuɗo ko wayno buuseɓe 50% on kadi min mbaɗat feere acteur aji goɗɗi fof keeɓa hen te somin ko ɗum takat ɗum wawa heɓede somin keeɓi délégué ji ko délégué ji min dewrat par ce que goto fof secteur fof ma jogo probléme solution sa addini amen ɗum hen min dewat nder probléme an a wawa sa woni chauffeur ko ana andi probléme ma min mi wona chauffeur sa wondini amen probléme e solution minen min gadda tan ko proposition noon nder 50% hen min mbaɗa proposition o so woni e tew noon so woni e jeewo huuɗo noon so woni e jeewo gooƴe noon secteur aji fof noon min jara 50% keddiɗo goɗɗo on ko pour daral ko yo daral feew meɗen mi salmina jignaɓe fof mbaɗa hen duwaw par ce que kadi ko gonko daral tan min kala hay parti goɗɗo o fof minen min jiɗ tan ko yo feew min jiiɗa yo bon anniya tan min jogui koɓe joguino ko so woni no feewi min jahata élection min goppitatɓe hen élection o so woni neɗɗo ne jogui no feewi ko élection c'est pas important mais sa yi mbaɗa min mbaɗa élection ni ko gonko ko woni ko fewani ɗum tagui meɗe min etto ɗo on jarama onon arɓe ɗo meɗe mi yetto mon meɗe salmina mon yo Allah waɗa barke e liggey mon he